Fatabarikallah. Musital men julɓe oɗon gacci hakke sago Allah sagoji men. Hendade jonde gommi ɗo e nder mun ko min Moussa Bambado won ko jaggi e daɗe kolli tubakoɓe woɗen. Jettoje godani Allah jomirawo subhanahu wa ta'ala walla mbi'en geno mawɗo tagɗo en mbaɗo ko wela waɗana mbo wela. Jettoje godani Muhammad Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Ko jooɗi e jonde nde ko min Moussa Bambado tamirawo Alhaji Jalisana Seydi e Alhaji Bakary Alieu Diengui Bambado. Ko joɗana non e oɗo banda giɗo maɓɓe ko suuɗi e ko feeñi. Hullo gorko mbo sumarawal yahoɓe kono ko wagarawal jooɗi ɓenduki ɓadiki foftimɓe cammoɓe mbo cikel badel e baydallahi Al-Hussein Al-Hassan. Jeyaɗo ɗo wiyete Sara Demba Wuli e nder Sara Demba Wuli kono on dañi ko mawni, on dañi moole dan Sara Demba Wuli Wesnde ɗo gorko pullo noddirteɗo Bakary Alieu Jalala giɗo Alhaji Bakary Alieu Diengui Bambado giɗo Jalisana Seydi ombo fina oɗo jamanu Angleterre. Min Moussa Bambado mbimi giɗo baba ancata ɓiɗɗo si tawi neɗɗo giɗo yano fof ma giɗo abbo
Diengui Bambado o accatano Bakary Alieu Jalal ɓe ko yalalɓe Alhaji Sana Siɗo o accatano Bakary Alieu Jalal Seydi Ba Seydi Ba ko ɓima tanama siwtonirde ha hande onon jinnaɓe ko ñaguino on ko Allah jaaɓi yo on jiɓin ko lontoto ɗum heeɓima bismillah ba